I don't want to know DJ Thiapete, the best DJ in town, right? I don't got DJ Thiapete. I don't know if you more for the year. And I'm that in the world going to get another computer. I'm feeling got my brother present. Assalamu alaikum bandira bismillah samni ko samni gari onon wonbe Asnde Balla TV way ko welta rek kadi wona hunu wemdu ka so yimi cumma kadi ngari ma invité comme ni en rek kadi ko weltade quoi mais kadi metti mon kadi mi yo Allah nawru kadi affaire o kadi yes quoi mais lum hoore fon non kam ko par rapport e lum pere kadi ko mbami halden kam hewara quoi ko jim ko rek mais ko hunde min kam ko musime gede go rek ko affaire o fotani wonde tapotali foti ƴewede ko espace jaadu parce que oroji fof en jaha en garta kadi sukaɓe ne pelta hen quoi mais ko hunde yonde kam mais wona hunde fonde wonde mais ko lumo forani wonde takkotali mais kadi heureusement kadi malheureusement kadi ko hunde nde ene yawi gasde yawi fuɗɗade yawi gasde wona lumno cigirta ni to non kam quoi mais gona waɓe haalde no fewi comme dab mais donc ok DJ Thiapete hol gonɗo joom wuuro Oréfondé joom wuuro Oréfondé o wiye ko Boumoy Ndiaye Boumoy Demba Laye hol gonɗo maire Oréfondé ko Amadou Ba maire moƴƴo quoi ya min mboɗo foti yitamo noon eyyi DJ Thiapete ni yiiɗi yitamo eyyi on feere mi yiyamo holno pulaar wirata dépense donc min gona amin sota dépense ni kono min gona waɓe andu ɗum no fewi quoi kattotira dépense an non mboɗo tottira dépense wel mais kam pour mi andude tan ko dépense moom dépense pour mi andude quoi donc holko mbiyata bandiraɓe eyyi bandiraɓe mi salminiɓe no mbirunomi guila tapani ni rek ko weltare rek kadi koɓe mbaɗata ɗo kadi ko yimɓe il faut mumen ko yimɓe ballaɓe koɓe gummini dow ko Asnde Balla TV quoi eyyi ko hunde moƴƴere kadi ƴeewe nanguede hen surtout maire o e woto feere nangge hen chef de village o ɓe mbaɗa feere ɓe jettiro affaire o quoi wuuref ko ɗum noon ma jaafoɗon a neɗɗo yiiɗi hebde no tan ka DJ best DJ bawɗo wadde soga ye jogo noon Amadou Gueye mais ɓuuri andirede DJ Thiapete so neɗɗo yiiɗi wadde contacté yo ƴetta numéro 78 314 97 72 waaw ko noon yaari quoi. Yo guys, hande ko ɗum jogani momon e télé men Asnde Balla TV kona ɗum ko namdal nan ɗon holno dépasse wurte e pulaar kala ganduɗo ɗum noon e waɗa commentaire less après ha yesso ko lawol donc may goppuɗon numéro aji men téléphone en fait kala ganduɗo dépasse no wirte yo noddu min hen ciao calminama no fewi kadi mbaɗe abonné mbaɗe subscribe mbaɗe j'aime mbaɗe commentaire peace out.